Ndiraɓe julɓe onon wiyoɓe mbimi wimi hay wimami jette Allah wondunoɓe goƴaji saggaji ɗi gasata on jeehi kala nokkuji paamede tawi Allah ne hoddiri ene heeɓo ɗo o wiyete ko Ceerno Ousmane Gangi tawatamo ko ɗo e Nord Foire o e Jeli Diop Sangoma an o gonduɗo e ganduɗa sagga aɗa ronki gueɗe ma yo leer hunde ndene niɓɓiɗe kunusa sa yettimo ɗo yeeso makko ɗo maw haalane ko watta ko ndiyam Ceerno Ousmane Gangi so tawi ko ƴewgal maw holle ko ganduɗa virgule ay itata henna rewɓe hande saɗiraɓe dewle yettomo ko heddi komi haalani saabu ma artu mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin wondude ñaɓɓuli ganduɗa baɗine hémorroïde e gueɗe baɗe noon jettoɗeɓe kanko woni Ceerno Ousmane Gangi omo lonma hokkuma garanti tigrigue o wite ko Ceerno Ousmane Gangi mbiɗen ni ko Nord Foire noddumo e oɗo numéro mbatta ko 77 719 63 14 mi refta hen 77 719 63 14 kanko woni Ceerno Ousmane Gangi ɗo e nder Dakaru yummiraɗo arwajo ɓesguma kono foyta ɗumen janggo ko woni laal fof ma juuɗe jiitu jam fa gilli koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafa Guilli koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa et puis min komi gorko mo ganduɗa ɓuura wawi welnade noon e dow gonga quoi holko bindi ɗo saka no mocce ɗum jini ganduɗa ay foddamema sen mbawri sen tikkidiri komi baɗo wonko nannaki sa yi ka yitan wonko saabi ɗum wonko hakkille wawa jakkude wonko hakkille wawa jabde mi andinma ɓernde wona hofor sahid ñoƴƴe beni ɗo gasi mi andinma kedi ko gonɗa ko e dow mum mbeɗnan ɗum kono noon mi wona debbo kaɓirto joom gallam nanande waɗ feere noon ha ko nanan ko wotom faw hen yitaram non mais haysa wona ɗum aussi eleni waylo pourquoi mi wami eleni waylo mbiɗa won ko nananmi et je peux jurer ko nanata ko addanma o réaction 2 heures du matin fotani wadde réaction écoute komi gorko mo ganduɗa min ko kongolam tan dañi ana jaranani fende goddo e goddo jaranani somi wonno mboɗo yaara guddum ou bien mboɗo jeewa wadde guddum sa namdima kam mi haalante a susuiden ka pijo
somi wonno e dow mum sannamde kam ndaram guide e guide on en yettaki doom en jettaki non écoute-moi yettaki doom bima et puis deuxièmement min wonani do amin bala coomo mi cottuma anen somi haalnimo taw a jabani ko kalanmi ko ça vaut pas la peine parce que mi yiyani aduna holko jari mboɗo fenanma meeɗi haalde konngol pawmi hen dani non écoute est ce que meeɗi haalde konngol pawmi hen dani mais tu l'as fait par ce que ka baɗɗo manque de respect comment mbeɗa woni joom suudu ma guil subaka ha hiir et après ala comme tampani pour jippuɗa beltoɗa gona toon ha 2h du matin si garta hay hirani mbaɗɗa semblant je sais que très bien a hertime toon ligguey namdi mi jooɗono ha 4h ha 5h du matin j'allais être là-bas jusqu'à 5h du matin tu sais que très bien guil suku debbo naati wima ha hande ka neɗɗo goɗɗo kono noon ayi umi kono noon min ayi yimɓe ɓe liggotomi yimɓe ɓe golliɗanmi wona an waɗata choix o n'est-ce pas jinmi famminde mo hunde non écoute-moi ɓe golliɗanmi ɓe ko min jewata holmo golliɗanmi e holmo golliɗani c'est pas à toi à me dire ko liggoɗo e oɗo oto liggoɗo e oɗo est ce que anani deuxièmement somi haalnima sa wawi jaba parce que je me fenanta ça jabani aussi kadi tampi merci parce que je vais pas me remettre ciel et terre pour te faire croire quelque chose mo ganduɗa an a yiida jabde ɗum a yetti ɗum tagui a yiida fewnandami café ɗum tagui aussi kadi a yiida yaltindemi wuti t'inquiète y a pas de souci nyama nene mama nyam mama umujo nene jawno mbada nene a gasi halay am bon kurum nene ya wudde suudu ma dana yalta bolo wata haydara so motor joni bele nyama ya anka ya nyama ta hajutem non honno katti sutto mi a nyama min sa nyamani mi wala nyamde ni nene muda nyalta bol sede man ko jidmi haalanda ay min ko gondumi ko hankanti ko non tan wonno tumede wala mena tumede wala ko haydara wala ko jiida ko kasa yetti lamo Allah on ardu ma dona nene an mami ma mai dara wadani jono ran ko ni beji ma din accata mi haal kala men ana hedi yo beji din gas hala ndo kay dara ko jiida adon foko gasata wala mo Allah on ardu ma dana kadi fo ma lab inshallah lab na jabi law benen ar joni benen ar de salto hanka sayi farnam kafara meren aram yarane ma yaltu bowal ma mi yaltu joni salla jabi nene accu goji mali nene a funtani ka jalto mi funtani mo do mi yaltu bowal nene accu goji mali aɗa nase erreur hono nere non janomi ko sit gor explique am fam a faami min gummimi toon e sa faami dewmi galle sehilam gor eɗum galle Moussa Diallo woda komin jewtano par ce que o yiiɗi ko construction makko o tottomi ɗum d'accord kala ko fati e bâtiment makko par ce que o min yeeyimo terrain d'accord o wi o hoolaki les maçon yomi jeewanmo maçon mo ganduɗa o hooli ɗum
et tout et kenkari mo ganduɗa mo wawi yobde toon kalis makko et en revenant galle Moussa taw hiri il faisait presque minuit et quelques et Zeyna totumam no min rendez-vous que hedde 18h 19h et finalement elle a boudé, je l'ai dit pour ne pas le vexer bima mami ar galle ma on a fait la réunion il y a pas même pas 1 heure de temps et puis gartumi il y a rien de mal again non mais on ko jari hen comme si non moi yep non je comprends attends écoute-moi hala magede ko re français Jimbima on reconnaît une personne par sa silhouette mais ce sont ses actes qui définissent hier je reconnais ta silhouette mais tes actes je les reconnais plus accuse-moi mais nati femme to combat nene amanti kam toro jonon jindu aran fo jindu jindu ko gacca ko jimaade min hay dara mo ndan horam be no musa sububi joni bare mi alta hayre wa fe mo sala ni ngenen ar taban don jodde nanen wa joda tun min ko to ngenen ara ona mi mo bedena accu bo jimaade anani gasa ya andar sal to bedena nene ma accu bo jimaade parce que mais maintenant qu'est-ce que je vais faire pour non mais holko mbaɗanmi ha goma ko kalami non mais holko mbaɗanmi non mais mi wona cukalel babi non mi wona cukalel aussi non mais ça mi wonani cukalel aussi mi wonani cukalel à 2h du matin mais so ligguey yo namdi ha 4h du matin je vais être là-bas jusqu'à 4h du matin appartement à 2h du matin mi mami so namdi 4h du matin je vais être là-bas jusqu'à 4h du matin je te dis merde mimi yeki lawla merde mais t'as pris ça yidi ok pas de souci ça yidi pas de souci faut que ça soit clair pour que Gouma va ça Gouma ni Congolam Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli ah digitam yemam 5 millions mi yeytata dignité goddo 10 millions ah bon kay sabu an mi jeewi an ko mbatta kam imposé ko min jabata dum ka fama non gëd ko ko kayida nan ko dilo mo woni bas Nimso Guilli jarabi mojani jam fagili koyne mo ɗum komi famande kam beele wona ka pawɗo guitimade jawdi deede ma Ablaye ndi e waɗ ɗum min ko kalata ko joni famande ɗum de mi yiɗama jiɗmi ko jawdi ma anu yummiraɗo arwajo ɓesgu ma kono foyta ɗumen janggo ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu koko Dieynaba holkono hakkude ma e gardien o gardien goto gonnoɗo ɗo ene jaltinaɗo galle holko findiri an aɗa ɗarto ɗum ha kadi itta kalis aɗa rokko ɗum jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade ina tundi haqqillam no feewi nam noon beele jonggo ma ala hen saabu no wawade fof aussi min komi kilifa ma mi yiiɗa nana juuɗe ma e ko ganduɗa an ko jiɗɗa wiide ɗo ha ko namgal tan min namdete holko jiɗɗa wiide min namdi tan
me jalan min sa anda kam gila nden gila mede famde mede juude ma ha do a wonta andude mi ko jidda wadde mi accusé Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkondir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji jirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe Dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirte ni tongorde mabɓe nan sabune jawdi dunia baba dañal ñi baati fasal bara dano tan baba baba andi proviseur amen wino kin ardo hen jam baba wona jam baba min sumi yehi école somi naari classe o tan haggila mo fof jibol somi tiime kaye o kadi somi miijima galle o baba haggila mo fof yaade ha laaɓa gonɗa ka sellani walla ko woni baba wona ɗum moyngajam ɗi fof ko ussi ha laaɓi ceer ko dañannomi goo fof mi ronki ɗum heɓde saabi ɗum baba saabi ɗum ko an e nenam baba jimmi wiya yaafo nenam andi kalantumaɓe jimmi wiya toppito jangde ma ay sa weltinima ha jangde ma bonni ko an tantinaɗo min nde ponmi janggunde mi janggo mi liggande mi liggima ha dañmi ko dañmi ko ha noon sa waɗi ɗum aɗa haala ko wona haala ma ma dañ caɗele te wima goppe ka haala wona haala moon ka haala ko haala mawɗo baba yafanenam baba ɗum wonno haala ma wona haljiti wiya fokkitiya baba ya fokkit baba yafanene fokkit Umudu. Baba ya bener baba. Ya, Umu ya. Mama ya bener. Ya. Ma chérie, ça va? Oui, ça va. Adi selle? Mbara tampane lawo. Ça va. Machallah, adon do hew gacci rek. Seyil ma de won koy uftade yero.
jono naati mbeɗen jono yalta mais ça fait l'occasion gilden ha hande mbeɗa yinno yewtiddema par ce que mi yi golle ma joɗɗe an woni seul debbo mo gandanɗa hoorema en liggidira joom gallam mbeɗa jogui mum confiance mi yawta haalde noon mi janggat neɗɗo mais mi janggimam mi yi kedi machallah qualité ji gonɗe ma mi yi kedi a nandane yontande hande aɗa waɗi respecté liggey ma te mo liggodirta o aussi ko neɗɗo baɗɗo compliqué wona neɗɗo foof liggodirata so ɓoyɗema rek ça veut dire ko jimko ɗum o yiyama so hunde juuti rek gonga no tawa kadi mbeɗa waɗma encouragé no feewi mbeɗa wima aussi ɗo pawɗa ɗo koyngal ma woto ittu ɗum te kadi ndo natat nde ko fate commerce mi suusan comme kaɗɗom ɗum mais machallah mi yi on mbaɗi réussir ɗum ɗon vraiment dañɗon kedi ko gandanɗa hoorema fulɓe ɓooyi yidde ɗum Fokit Baba mottama vero jafuɗa nenam baba joƴƴinɗo ya koddal lumo ya baba ɓeɗen yaade eyyi mbo salminaɓe ya ko woni haajuma ɗum ko haala mawɓe wona haala subaɓe ummo dow ya yiɗa woynidema kono ya baba yaako nenam baba ummo ya aɗa nenam noon mbaɗon ɓoydude baba mata nanta kalmami ko walla a natti jabde konngol am joni ha Fokit ma yaafo nemi Fokit kowni ko ɓe sukaɓe kawni yimɓe sukaɓe jata tan ko woni hajiji mumen Allah yaafo merci yow yaa ma gën a baax parce que mënoon naa ñëw nga xatal ma ou bien man ak sa jëkkër dañuy fiire mais vraiment fiiroo ci domaine boobu te tamit mënoon nañ yemale liggéey bi ci biir fële bureau ba mais defoo loolu yaa ngi nii yaatu may ñu tamit lu ñuy liggéey man ak sa borom kër donc yow yaa ma gën a baax domaine bi yépp yow la ndax boo ci jàpp woon tamit duñ ci yegg vraiment merci encore une fois pour tes conseils vraiment sama xol dafa sedd j'arrive même pas à parler voilà machallah mi yejjiti an ha hande so wawade wadde débrouiller pulaar mahalla moitié pullo moitié ivoirienne mais atinnim seeɗa continue tinnade mi yi kadi yaronen jangguinma pulaar no fewi te Fuuta kam han mon yaltoton ma nan pulaar no fewi e vraiment mi weltima kadi sa yi natɗa e gallo mi wona apprenti ceemedde mi wona coxeur comme ceemede mais comportement nandema ɗo cukalel so laaɓi juuɗe rek ñamdat koye mawɓe haalka heewi mi waɗanma hoɗum haade yaro yaltude café walla holɗum jiɗɗa yahde ko ɓuuɓi walla ko wuli ko wuli o waɗanma café sans sucre walla baɗɗo sucre sans sucre ok Nimso Guilli what habe gido mada yaga wanta nimsa Nimso Guilli what habe gido mada ngoba wanta nimsa ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan modeja ogane wande jam sudu mudun kon jam sudu mum yidirum ko jawdi tan Sana ni Nimso wi a chakal golle
nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah dinim sagata jontaɗo ɓe gurti kono gontuɗa ko kañum killi a feji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama o to yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka mubbuɗo kite nafe kala ne gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde nimsita innama nimsi killi Nimsi Guilli, what happy kid mother yaga want a Nimsa. Nimsi Guilli, what happy kid mother go want a Nimsa.